jam hira mon bandiraɓe sehlaɓe heddotoɓe radio Jol Sare hande ko ñalawma alhamis hawri ko ɗiɗi lewru mai hitande ujunaji ɗiɗi nogas e nayyi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar min guido toon to États-Unis min ƴeewen seppoji université ji Amérique holto jarata hen ma en jaato New York kadi hono kanko Donald Trump ñalawma jeegom pour ñawore makko wonde toon koɓe mbiyata hashmani habruji men ma nawen to Palestine ma en jaa kadi toon to Kenya kono ma en jaa kadi toon to Nations Unies jooɗonaade Nations Unies toon to Sénégal ɗum titruji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma ngari dottoji muɗum joni siftin ɗon tan hannde ko alhamisa hawri ko ɗiɗi lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jol Sare mbiɗo ni habruji men États-Unis puɗɗorɗen d' abord ko ɗiɗo seppoji gonɗi e université ji ko ɓuuri hewde université ji Amérique foof ene wayno hannde oɗo mbiyete ko gon koye seppoji ɗum noon ko guiɗoɗen ko toon to New York ene wayno ko jaam heccanki kamɓe police mo New York ɓe mbawi nadde toon e université Columbia gonɗo to New York ɗum noon ko caggal nde kanko présidente université o namdi wonde police yo naatɗe kadi yo police won toon ha ñande 17 lewru mai ko ɗum waɗi donc ɓe natiri palantaji ɓe mbawi nangude yimɓe hewɓe mbawi kadi yaltindima wonnoɓe toon kuɓejo janggo muɗum hono kanko maire mo New York ko Adams o yalti o wi wonde kene ɓuura temedde 3 étudiant naggam ɗum noon nanguira ko sibabude kañum koyemen calima yaltude nokkuji ɗi goni ene bonna ɗi kadi calima deeje toon to UCLA kadi en toon ko Los Angeles université kadi gonɗo toon wayno ko waɗi bulɓodiral seeɗa hakkude ɓeɗo seppoɓe e yimɓe wonɓe kadi aroɓe seppude contre mabɓe ɗum noon ko sipportuɓe Israël waɗino haareji kewɗi waɗi hen gañiɓe ko ɗum woni caggal muɗum police naati hakkude mabɓe kañum koye mum wawi ittude yimɓe wonnoɓe université oɗon to UCLA foof seppoji ɗi henna e contre seppoji fof gonti probléme politique hakkude kamɓe ardiɓe leydi ndi e kamɓe kadi wonɓe toon to congrès ɗum noon kanko président Joe Biden e ñalawma o yalti o wi wonde ko États-Unis wona leydi dictature donc kala neɗɗo jogguiɗo jiɗɗo jogguiɗo ko haali fotani haɗede haalde o wi ko noon kadi ne wayno ko arde kadi ne waɗa seppoji kene bonna won kaaki won walla won nokkuji won ɗum kadi ko hunde ko wasde ɗoftade kuuli kadi gonɗe ɗon ɗum noon no wiiri kanko président Joe Biden ene wayno ɗeɗo balɗe fof ene woni kamɓe surtout républicain ene mbiyamo wonde ko mone deeƴi o haalani haydara ko fati seppoji kono noon a siftinton tan ndeɗo ko hitande woteji ko hitande politique donc kala ko dilli e États-Unis kala ko dilli kadi États-Unis ɓe gondi wattete ko politique ɗum noon ne wayno ko kanko président Joe Biden tugnade kadi haraleɓe no kaaliri ko haɗimo haalde furs e yennude seppoɓe ɓe surtout haalde ko abbade républicain ji pour wiide ko ɓeɗo ko cappata ko pour ƴettade Israël walla ƴettade laamu Israël ɗum ɗo ko gueɗe ɗi ganduɗa antisémitique ɗum foof o jaɓani rewde hen o haali hen tan wi ko kala ko woni toñje Israël walla toñje julɓe walla toñje liƴƴi bawɗe woni ɗum fof ko hunde nde yaadani e luwaji leydi États-Unis ɗum noon ha andi ko kanko président Joe Biden tugnade ha hande e haralleɓe ɓen no pamnir mbi wonde ko kanko président Joe Biden ne wani ko peeje makko ko continde ɗaɓɓude mbeɗo ɓeɗo sukaɓe surtout seppoɓe oɗo saha joni pour haare wonde toon to Gaza nda e dot beele kadi ɓeɗo ne mbasa on wasa perdude ɗum e woteji garoji siftinɗon tan koye lewru avril walla daroɗo avril woteji bannoɗi toon to Minnesota bannoɗi toon to Michigan yimɓe hewɓe gotini pour wiide wonde ko kanko président Joe Biden gondani makko ɗum noon ko menace wonandema so tawi yaari noon ha yetti mois de novembre surtout ene beltaki kañumen e support mo waɗen Israël kadi kanko hoore makko wasde wadde doole mawɗe premier ministre mo Israël Benjamin Netanyahu beele ko cessez-le-feu dañe toon to Gaza beele har nden darta ɗum noon e discours makko hande kanko président Joe Biden o yenni tan o wiide wonde ko yimɓe ne poti heɓ oppede kaala no jiiɗiri haalde foof kono noon tawi seppoji ɗi garde fitinaji bonnude hunde walla ɗum kadi ko hunde nde fotani jaɓede e ñalawma hen kadi wayno seppoji toon to université gonɗo toon to New Jersey mbiyata Rutgers université ene wayno kamɓe koye mabɓe gonno koye koɓe rokkanoɓe ha 4 heures pour so tawi ɓe jaltani police ko narta toon kono e tugnade habruji jaltude joni kamɓe seppoɓe ɓe caggal nde kadi yimɓe jangguinoɓe yimɓe kadi liggotoɓe université ɓe kañum koyemen en jalti kañumen ne supportaɓe ene wayno nanodiral waɗi hakkude mabɓe kamɓe ardiɓe université ɓe e kamɓe kadi seppoɓeɓe e nder nanodiral ngal ene waɗi kono ko fama hen tan wonde ko kamɓe université ɓe jaaɓi wonde ko sibabune université ji gonɗi Gaza foof moññama maɓe dokku ken woni bourse uji sappo tako sukaɓe universitaire naɓe wonnoɓe toon to Gaza gara jangga oɗon université goɗɗo New Jersey taw jooɓani
toɓɓere mawde kalno pour wonde ko kala compagnie ji ballatnoɗi Israël tawɗi ɗum compagnie ji kadi ne dokka kalisaji ɗi e université ji ene wani université ji yo duttitino oɗon kalis ɗum noon wani université ji ɗi ardiɓe ɗum ɗo oɗo sa joni jaaɓima continue haaldude mabɓe ndeɗon toɓɓere pour ƴeewa no réglire ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe kadi étudiant ji ɗi ɓe jaaɓi wonde moɓe guittu tillisaji balloton ɗi oɗo sa joni wayno ko fitinaji baɗɗi toon to UCLA fitinaji baɗɗi toon to université Columbia gonɗo toon to New York doole université ji oɗo sa joni nana janna mbiya wonde ko doole potani nadde université ji sukaɓe ne potima woppede ceppanno jiiɗiri foof tawde kay mbaɗani hen gaddani hen doole ɗum noon ko ɗum woni oɗo sa joni ko halte ko siftindon tan hande ala université gonɗo wayɗa e États-Unis ɗo seppoji godani hande kadi toon to New Jersey en jeeya kadi e koɓe nandiri kala mennoɗo nanguede hen walla mennoɗo suspendede toon to université New Jersey en wayno ko kamɓe ardiɓe université mabɓe jaafa ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe nandiraɗe oɗo sa joni ene wayno toon to New Jersey police nan toon daari kono noon ne wayno kam fitina laata donc jiiɗa ɗum ko ɓuuri hewde hande démocrate en ko ɓuuri hewde kadi yimɓe acteur uji États-Unis nene continue ne janna surtout police mo Los Angeles police mo New York sibabu no hutorade nannude police toon to université ji police mo Los Angeles yennirte ko sibabu kamɓe seppannoɓe ɓe no woni seppannoɓe woɗɓe supportuɓe Israël arɓe toon ne janodira mabɓe ha gañodira mabɓe holko woni sababu police jaɓani arde ko yacci kono noon ko caggal nde ardiɓe université ndi wiye police yo arda itta ɓeɗo wonɓe toon ko nden police ari kadi waɗi kañum hoore mum police kañum hoore mum hutorima doole nangude ɗiɗo étudiant ji taw ngala kaɓirɗe kadi ko cappata koye deeƴe hande ko fate seppoji ɗi tugnade kadi habaruji gomiɗiɗo toon to TF on école gonɗo France biyeteɗo Pro Science ɗum noon gonɗo seppoji ɗeɗo balɗe foof gonɗo to Paris ene wayno o felliti kanko ne uddude dame makko hande ɗum noon kadi ene wayno étudiant ji ko puɗɗiɓe ñaññude ni sibabude habaruji gumorode toon to États-Unis wonde police waɗi hutorima doole mum naate université ji ɗum noon ko sibabude hulde ɗeɗon gueɗe hono kamɓe ardiɓe université gonɗo biyeteɗo Pro Science gonɗo toon to Paris ɓe pelliti uddude dame école aji ɗi hande habaruji men to États-Unis toon to New York ene wayno ko kanko Donald Trump o ruttima toon hande kadi to tribunal ɗum noon ko ñawore makko ko takka wonde won kalisaji ɗi ɓe yomno ko adi tan ujunnaji 216 ɗiɗon kalisaji kadi ne wayno ko kanko e waldi makko ɓe mbawi yobde jomumen pour wiide wonde hoto ɗum ɗon yaltude campagne tawde ko candidat wonno hitande ujunnaji 16 goto seedeji yontere ɓennude fof taw kañum hoore mum gonno koye namdede arti hande kadi tribunal wonde jaaɓi wonde ko gonira e gonga kañum hoore mum wallimo kanko Donald Trump sodde histoire uji ɓeɗo rewɓe e histoire uji goɗɗi kewɗi ɗum ɗo fof ko beele ne campagne mo wonno e hitande ujunnaji 16 beele ne wasatinde ɗum ɗon noon ko ɗum woni ko procureur New York o ene wayno ko ɗum woni ko rewe makko oɗo sa joni wiide wonde kene woodi loi fédéral kadɗo wonde kala de hunde campagne muɗum pour hadde neɗɗo goɗɗo suɓede hande habaruji men international toon to Columbia ene wayno ko kanko gardiɗo leydi Columbia discours mo waɗi hande ɗum noon ko discours o noon koko fate kayto ko mbiyata liggotoɓe o haali o wi wonde ko sibabude guerre gonɗo hakkude Israël e Palestine ene wayi leydi makko kañum hoore mum jokkodiral ngal joguino hakkude leydi Columbia e leydi Israël ko taƴo ɗum ɗon o wi wonde so tawi Palestine maayi tan ene wayno aduna o fof maaya ɗum noon ɓe goppata palestinaɓe maaya ɗum noon ko kanko gardiɗo leydi Colombie biyeteɗo Gustavo Petro o haali ɗum noon ko hande alhamis e jaabol makko kanko ministre des affaires étrangères mo Israël biyeteɗo Katz o wi wonde ko ma histoire siftoro wonde kanko Gustavo Petro nde o felliti jingande yimɓe ɓurɓe wonde yimɓe ɓe jiiɗa innama ade ɗum noon o haalata ko kamɓe palestinaɓe walla Hamas ɗum noon ko kanko ministre des affaires étrangères mo Israël biyeteɗo Katz haali ɗum hande toon to Gaza e tugnade kadi habaruji gummiɗe to radio France International ministére toppiti ko fate commerce mo Turquie o communiqué o waɗi hande wi wonde ko gouvernement Turquie sibabude haare wonde toon to Gaza e sibabude kadi caɗele wonde kamɓe gouvernement Israël salade ɓe kala ko wiyete balle nadde toon ɗum noon wayno kala jokkodiral ɓe joguino hakkude mabɓe kamɓe Israël kamɓe Turquie e Israël ene wayno suspendama à partir de hande alhamis ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa henne kamɓe Turquie eɓe goyti wonde ko Israël jaɓata surtout balle gummotoɗe toon Turquie walla gummotoɗe ni leyɗele goɗɗe nadde toon no foti natirde wawi wonde fof ene wayno ko dumuno ɓen ɗo fof yiyama kadi hono kamɓe Turquie jokkodiral mabɓe diplomatique ene usti no fewi hakkude mabɓe e Israël ɗum noon ko kamɓe tan goni leydi julɓe en gandu ɓurɓe wawde wulditade ko fati haare wonde toon
hakkunde Israel e Hamas toon to Gaza. Toon to Mauritanie tungnaade kadi habaruuji gummiɗi Sénégal Lyon woni ko gouvernement Mauritanie continue hannde wullitaade yimɓe muɗum warateɓe toon to frontiére hakkunde muɗum e Mali walla yimɓe men nangueteɓe e tungnaade konngol gummingol toon to kanko gouverneur Houdou Chargui biyeteɗo Islamul Sidi o wi wonde ko leydi Mauritanie ne wawi rende yimɓe mum ne wawi rende frontiére uji muɗum ene wawi jaabade kala provocation walla kala toñangueji baɗaji ɗum noon e wiide mabɓe wonde oɗo dumunɗo ɓennuɗo yiyama hono kamɓe militaire uji Mali eɓe pella eɓe mbaɗa yimɓe ɗum noon e duuɓi sappo ɓennuɗi tan wiyama kene ɓuuri 50 Mauritanie najo warama toon to frontiére hakkude Mauritanie e Mali e ɗum noon kadi ne wayno ko dumunno ɓennuɗo o hono kamɓe groupe Wagner no e tungnan hande no haali ɓe mbawi nadde ha e frontiére Mauritanie ha e nder leydi Mauritanie ha to guure biyeteɗo Dare Naim e wuuro wiyetego Madallah taw ɗum ɗo fof woni koye leydi Mauritanie ɗum noon e wayno ko kanko gouverneur o haali o wi wonde ko so Mauritanie felliti jabade walla abbade ɓe kamɓe malinaɓe walla kamɓe militaire uji russe en ne wawi jabade ko yaaji kono ne wayno ko yiiɗi wadde ko maslaha ɗum ɗo foof ha taw ne wawi réglé taw wona fitina toon to Sénégal hono kanko Anthony Guterres gardiɗo organisation des Nations Unies o wawi nomde Mauritanaji goto biyeteɗo Ismaël Ould Cheikh Ahmed pour yo jooɗon toon to Nations Unies toon to leydi Sénégal ene wayno kanko Ismaël Ould Cheikh Ahmed ko kanko meeɗi wonde gardiɗo ministére des affaires étrangères mo Mauritanie kono noon ɗiɗo duuɓi fof liggotono ko toon to Nations Unies ko sakkiti ko kanko wonno jooɗaniɗo Nations Unies toon to Yémen ɗum noon ko hakkude hitande ujunnaji ɗiɗi e sappoji ha ujunnaji sappo e jeetati kono noon ko adi ɗum kadi o meeɗi wonde jooɗaniɗo Nations Unies toon to Libye ɗum koye hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e nayyi ko adi ɗum kadi poste uji kewɗi joguinomo ɗum to wiyete PNUD ngol ɗo woni lawol gaddunoɗo hono Mauritanie en noome toon to Sénégal tawne jooɗono Nations Unies ɗum noon ko kanko Sidi Ould Cheikh Ahmed o meeɗi kanko o meeɗi wonde ministére des affaires étrangères mo Mauritanie ɗum noon toon to Kenya e tugnade kadi e habaruji gommi toon tuɓoji puɗɗitinoɗe hanki alarba ene wayno oɗo saha joni en continue nawara yimɓe ɗo ko hiisa ɗo joni kene wona 177 neɗɗo ko yimɓe maaɓe ene woodi kadi kene wiye 49 neɗɗo ko yimɓe liggotonoɓe sara barage ene wayno sibabu toɓoji hewde barage o fusi donc kene wiye 49 neɗɗo koko majjiriɓe ɗum noon oɗon barage wonno ma won 100 kilométre hakkude mum Nairobi wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe laamu ngu e kamɓe kadi yimɓe surtout wonɓe toon to parc mo mbiyata parc Massay ɓe mbawi mobilisé yimɓe volontaire uji kewɗi wawde kadi yiilade taw ko majjuɓe ɗum noon ene wayno toɓoji ko toɓoji ɓurti no fewi pomoji mabɓe kewɗi boni avion ngaji kewɗi ponnoɗe juurade ɗi duttinama autoji ngala to ndewoɗo toon to Ukraine e tugnade e rapport gommiɗe toon to Washington hono kamɓe gouvernement Amérique polici wonde ɓe takkude kadi Russie naɓe mbi wonde hutorade produit ji chimique ɗum noon koye bombardement ji ɗi mbaɗata toon to Ukraine tugnade ɓe kaali ɓe mbi wonde ko hay lewru avril ɓennuɗo ɗo ndu hono kamɓe Russie naɓe prime ɓe dañi kene wona ujunere ka taw kaɓirɗe ɓe berloto toon nde ene waɗi kaɓirɗe mbaɗɗe produit ji chimique ɗeɗon kaɓirɗe noon ko kaɓirɗe kaɗaɗe guila hitande ujunere 1997 taw convention hadde kala ko wiyete produit chimique jabol mabɓe kamɓe Russie naɓe ɓe mbi ɗum ɗo foof ko takke ɗe ganduɗa ɓe galana ɗum preuve joni hono kamɓe États-Unis eɓene namdi hono cour international justice ɓe ƴeewa yunade kadi e ɗiɗo kawuji ɗum ɗo foof ko gueɗe pawɗe e crime de guerre e konngol makko noon kanko Macron Emmanuel Macron gardiɗo leydi France o wi wonde ko so tawi tan kamɓe Russie ɓe mbawi continue ɓe mbiya ɓe naata toon to Ukraine ene wayno ko alay saago so tawi Ukraine namdima e yo militaire uji Europe naɓe yo ngar alay saago kamɓe France ko kamɓe guidoto neldude ɗum noon ene wayno ko waɗi dukoji mawɗi politique ko toon to France walla toon to Europe ni est ce que kamɓe yimɓe jeeyaɓe OTAN walla jeeyaɓe communauté européenne eɓe jogui droit neldude yimɓe toon to Ukraine cakkitorde no habaruji men koko fate weeyo gomu tupiti ko fate weeyo toon to diwan Cincinnati walla Ohio ene wayno ɗeɗo balle ɗiɗi nguleyki heewi no fewi yeehi ha wona hakkude 32 degré ha 34 degré taw ko Celsius wonɓe Cincinnati ene wayno ko hande ñalawma heeɓi kano wona 33 degré ɗum woni 92 degré oɗo saha joni ɗo jarten ɗo ene wayno ko ñalawma alhamis o ma nguleyki 92 ma telloyo ha wona ƴettoyo en au moins 60 degré nder jamma ha wonaki janggo aljuma ma tuɓoji mbaɗ donc tugui aljuma yetten ma ñalawma dimanche kadi ma nguleyki mon a yetto 80 degré kono noon ma wat tuɓoji donc balɗe garoje ɗe tugui tan aljuma yetten ma altine garo koye toɓoji kene toɓo ene darto en toɓen darto donc kono noon waɗi nguleyki kama kene yetto en 80 degré bandiraɓe sehilaɓe hettotoɓe radio Djibo Sar ɗi habaruji min joggat noon hannde e ɗemgal Pulaar ɗum noon siftinɗon hannde alhamis hawri ko 2 lewru mai hitande 2024 yen mbaali jaam ha janggo kadi on jarama.